Fil Air. min mbima bisimilla makko min ɗacca on jokkon golle mon fatihi e salatul fatihi amin min ñaagi Allah tan yo Allah jurnu balɗe ma moƴƴina battane ma yo Allah jurnu bawal ngal min mbawa hay hunde kono Allah ala ko ronki ha joni noon min dañi kono Kester woni komin kaddarade o wi ka poɗɗo hollitede sabu noon ko bawɗo hunde mo Allah hubdi haaju mum en hubda haaju bandumen mo wawa hay hunde yo wiyatake yo haalane hunde saka waɗa hunde bawɗo hunde so yiyama hollite hunde ha joni noon hamin ñagoma ballal ma e amen commune amen hamin manka ko wiite ndiyam diwan ferlo laabi munen réseau munen diwan o ga kuura o kadi wayano foti wade ni mbiɗa wonde nangale Oumou Bayla min nangamma sa hefti ko jiɗɗa ko diwan o wawa yiiɗo hoore muɗum min jeccita musidɗo meɗen Alassane Mbaye Thiam walla mbiyen Alassane Yoroyol maire Alassane Samba Yoroyol maire commune mo Ɓahilaji Djibril Sadio Dia salminima juurimama sukaɓe tunankoɓe mbima o wi Kester min mbima min beltima bisimilla ma ɓe mbima noon ko mbaɗɗa ɗo e wuuro he ko ɓe mbawa haldude fofof ɓe jangto hen seeɗa e golle ma e on saaha ɓe kalanma kadi holkoɓe jiiɗi goɗɗum ɓe mbima ɗo e nder dunde a gollini min tigi o wi hande noon a addini min kadi oɗo programme noon ko mawɗo de oɗo programme ko mawɗo debbo sene jibinanno ko saretaji tomone muusi jamma ñalmingol ko probléme kono noon en dañi hande ko wawi wadde évacué holto to nodda fo yaha ambulance kelle ambulance guuɗe hande jiɗi wallede hen caɗele amen ene kewi min mbawa jankade kono noon sa sellani ayi docteur Cafro han ñowmade daɗo ko Cafro ko docteur ene yawi jumal mawawude Seydou Dia ɗum noon bandiraɓe Djibril Sadio weltima Mama Oumou ko sehilam no fewi mi weltanimo ko haala ɗo ko foof koɓe belti ko foof minen ɓuuri weltade sabu gona e poste de santé gandanda malade aɗa yiɗi dondude malade o ala ko dandirɗamo a addinimi ambulance Daouda Dia minen de min nagui komin dandiri maltuji amen sabu malade ene wawi to wonde kelle taw ko mawɗo taw ko nayejo wawa arde ala saret mamin nodde téléphone min gadda ambulance min gadda min nawɗum min gadda e sukaɓe oyi Daouda Dia min mbima Allah jarama Daouda Dia a jarama no fewi teddugal fo e aduna Daouda waɗini min o waɗani min noon koye yimɓe Kadia Sileye Ndiaye o yabbi noon koye koyɗe Oumou Bayla Sow o wi Oumou Bayla Sow commune Hawre ala ko jaranan ɗum ala ko waɗan ɗo ala ko addan ɗo ala ko wonanɗo rewɓe Daouda kadi wasi ko noon bandamen rewɓe jeunesse ballal men Daouda waɗi toole mum Daouda waɗi jawdi mum Daouda addi ñan ambulance addi courant addi masiŋaji hol ballal men Daouda enen fof so woto yonti tan goto folo 23 yonnan wi Oumou Bayla o wi Kester ya andu noon hamin jiɗi minen ne taccana min godoron to jettoɗa ferlo o wi mbiya Aliou Badara Cissé wino kañum meeɗani andude sénégalais waɓe dañino koɗi hono kiɗo kotki
nafoore nde ɓe cuɓiɓe hamin ñaagui Allah premier hamin ñaaguima Allah questeur à l'assemblée Daouda Dia lawol nan ɗo tellina ɗo ha jot hamin ñaaguima questeur ya andu hamin jiiɗi ngol yetto ndiya ngol sokta réseau de Matam et réseau de Tamba Oudiro wata ya andirti min natta yaade banggue goɗɗo o wi min calmini délégation fore fotiri honorable Oumou Bayla Sow so tawi ko critère uji candidature ala ɓurɗomo wonde meilleur place avant tout ko économiste omo jogui expérience d'état dendagal ko wawi ɓamtude commune o mi wino noon Fuutankoɓe e commune mo Hawre 2011 sen gartirino hakkillaji men ma lawol jaam feñanen wonnami Baba Mal ko noon wi lawol jaam ko honorable Oumou Bayla ɗum noon Daouda Moussa Dia sa holli min lawol jaam a wi yomin nangu hen min nangi hen deke caɗele men gasi nafoore noon Daouda Moussa Dia Harouna Moussa Dia hay goto mabɓe jarani feññinande en nafoode muɗum en ji oɗo ambulance ɗum ɗo noon ko woni hen Casamance ko woni hen Kolda ko bandiraɓe commune aji ɗi foof e hewde ko commune Hawre waji ɓe ɓuuri hulde soɓe mbira haɓe kuli commune Hawre te ko commune Hawre waɗante ko ene tiiɗe commune aji mbaɗante ɗum tinno ɗen ndenen carte men ɗe maɓe gar e galleji ɗi haɓe kaala haala balle ñande ɗe gaddumi courant Hawre joni kadi ɓe gaddi toon poloji ɓiɓɓole ɗe ngala hay filuji ko ɗum woni ko ganduɗon mbaɗɗon hakkille ndewirɗen e Daouda Moussa Dia e Harouna Moussa Dia ko konngol ngol Daouda wimin minen hakkude amen e Macky Sall wona yo laamo o hokka min poste uji de responsabilité contrat hakkude Harouna Moussa Dia e Macky Sall ko yo ɓamtu Fouta yo fewnan Fouta yo Fouta yi hoore mum waɗi noon ganden holko woni nafoore ganden holko nafata en koye programme yimɓe jahata programme de développement programme social Oumou Bayla Sow yimɓe gandi gila ɓooyi omo waɗi député harema ko jamma e ñalawma o meeɗa wahlitade hay saha goto e yiɗde change de commune Hawre hande noon on a des dames de fer des hommes qu'il faut à la place qu'il faut Daouda Moussa salmini on walla min juurinoma min de marmata wonkire Oumou Bayla yadude men bammalal ndongo en mawɓe moƴƴe mbardi bonnani yam an calminama en jiɗa jurnade koko yiiri dijeje hen garɗo ɗo fof ko taaliraɓe ceerno Jamala ɗum omo andi ɗum noon e wasde jurnade ɓe gardi ɗo hande koye bandiraɗo debbo tiɗɗo mo ganduɗa mo Daouda en cuɓi mo commune Hawre suɓi waɗi ɗum bir o haddi ko gude jaago woni Oumou Bayla Sow moñinemo kelle o wi ko oɓe gardi ɗo hande ko o woni candidat nafoore ɗum noon eɓe ñaagui duudankoɓe o wi ɓe ɓuuri andirdemo noon ko Alassane Samba Yeroyel au passage omo salmina Samba Keita en omo salmina Djibi Douwa en o wi ko ɓeɗo wondi ko ɓe o andi o wi eɓe kalfinon Allah eɓe kalfinon Oumou Bayla ɓe salmini on mum fof mo fof inde mum e yettode mum hande noon ko rendini en ɗo ko cérémonie de réception woto jijjite ambulance
ambulance 0 km mo Daouda Moussa Dia hokki hande commune de Hawre hokki ɗum duule ɗon noon en mbiyamo par ma voix monsieur le questeur de l'Assemblée nationale. Merci monsieur le questeur. Parce que c'est un geste noble parmi tant d'autres d'ailleurs parce que Seydou Sall haali Djibril Sadi Dia haali rewɓe ɓe kamɓe fof ɓe kaali ko mbaɗɗa ɗon doléance uji mabɓe ɗiɓi kaali ɗi c'est pas rentré dans l'oreille d'un sourd oɗon gandi ko addi ɗum ɗon ko kalɗon ɗo ko so Allah jaɓi ñande Allah waɗi o woni le président du conseil départemental de Kanel gandi han kadi ɗiɗon probléme aji fof han kadi wonata ko dernier donc monsieur le questeur oɗo ambulance mo gadduɗa mbaɗɗa ɗum koye point stratégique c'est un endroit stratégique qui est le village de Doulé. Parce que Doulé relie les 26 villages du Ferlo et les 11 villages qui sont là sur le Boudon, sur la route nationale. Et Doulé de Saradji. A sukki ɗo henna difficulté mawɗo mo yimɓe jiguino par ce que onon fof oɗon gandi wonde parmi les 37 villages jiguinoɗen ɗo ambulance gote oɗon gandi ambulance o fof ɗeɗo lebbi fof koko paani nden noon cette ambulance est venue à son heure. Encore une fois monsieur le questeur on vous remercie. Seulement commune Niagoto au lieu population ngaji ene jobonne fo 25 000 pour le coût de transport amin jiɗi oɗo ambulance kam frais de transport jiɗi famɗine ha ɓuura famɗude pour que ça soit accessible à toutes les populations te ɗum ɗon so Allah jaaɓi ma en daro hen par ce que no mbiɗon ni so Allah jaaɓi haaɗi min on jaadumi koye gayi mawɗi onon fof oɗon gandi ce sont des acteurs de développement. Daoudou Moussa Dia e Harouna Moussa Dia yo Allah juumu balle mabɓe donc min o ɓe meeɗa jassilde hande noon ɗum usɓisde te ko nanmi ɗo ko e ko jiimi e diwan o ko nafoore gañima ha gasi liste o nafoore couleur-aji mun oɗon gandi ko jaune vert on ngelɗo cukalel ko ɓorni ɗo ko ummo dow daroɗa jaari jaune vert jaune vert jaune vert mutade makkari ne hen on juumata on laabi ɗiɗi goto ton commune o Gadir o ko jaune vert blanc département o ko jaune vert blanc ɗo henna hoore puccu ala ɗo minen Hawre min ngala jilli bañ minen ɗo henna couleur o ko goto liste o ko goto couleur aji ɗi ko goto donc oɗon mbiye tan hiiri oɗon jarlo oɗon jaafo tampere nde kono somin daari gite mon ɗe mbeɗa andi kon weltide on tampani ɗo ha 5 heures du matin oɗon ɗo